limsere gaɗa seekiri. Annabi Yusufu no doggay, debbo e tokki nangay mo, nangi limsere seekiri nde gaɗa. Nde ɓe daari, ɓe tawi limsere gaɗa seekiri. Sey lamɗo wi, "Ɗo ɗum sharru mo onon rewɓe. Ndaare gi'a limsere may gaɗa nde seekiri." Ay to ɗum yeesono Annabi Yusufu, da han woni wala goonga. Holli warani debbo, debbo yiɗa ɗum mo nanga um, nangi mo, ɓartani mo limsere yeeso yeeso. To amma tunda limsere gaɗa seekira, Annabi Yusufa no doggayno, debbo bo no nangoyay mo e sembe, sey mo wadda e muɗum. Nden nan mo ɓartani Annabi Yusufu limsere gaɗa gaɗa. Lamɗo no raari, tawi debbo woni wala goonga. O wi, "Tuubu, tuuban Allah. Ɗo ɗum sharru mo onon rewɓe. Ɗum sharru mo." To Allah reeni. To kanjum waɗi, ta woodi kuwoowo e saare, goɗɗo hakkilan. Ta woodi boyi boyi e saare ma mo goɗɗo ba, to hakkilan. En ngi sharru rewɓe no gaɗani Annabi Yusuf. Debbo lamɗo fa, nda un debbo lamɗo, amma hakke sha'awa mo yiɗi Annabi Yusuf. Haa ba mo nanga ɗum, mo walda be mum e sembe. To na ɓingel hokkuno sheyda wi ɗum raara limsere to seekiri, da mo haɓɓi Annabi Yusufu. Na ki ɓe ndaari ɓe tawi limsere gaɗa seekiri. Ɗum anditi ase Annabi Yusufu no doggayno, hanko bo mo nangoya ɗum be sembe, mo ɓartani ɗum limsere gaɗa gaɗa. Ngam ɓingel wi to ɓe ndaariri limsere yeeso seekiri, Annabi Yusufu hanum fesoyi mo, dow mo yiɗa ɗum, mo nangi limsere nde mo ɓarti nde. Amma to gaɗa nde seekira, Annabi Yusufu mari goonga no doggayno, hanko bo o nangoya ɗum. Nden mo ɓartani ɗum limsere gaɗa gaɗa. To Allah fondu en. Amin. To ɓikkoy tato e bolwi. Annabi Isa wolwi. Ɓingel Jurayju wolwi. En faami ko? Ashabul Ukhdudi wolwi. Woodi zamanu ummaatoore feere. Debbo feere, goɗɗo geddo Allah, sey mo wasi juggi, mo wasi juggi. Sey mo huɓɓa hiite nder juggol. Ta wari a nuɗɗini Allah, mo nanguma, mo watuma nder maange. To imanu ma sembiɗaay bo, saaloɗa. Debbo feere wari e musina ɓingel keccel. Shikenan, sey mo, o wi debbo natta yiite. Debbo haa fuɗɗi ba natta yiite, sey hultori yiite, sey yaatiri gaɗa gaɗa. Sey ɓingel ngel mo musinta ngel wi mo, "Daada, nastu nge." Mo natti nge tan. No mo nattiri nge, Allah nyifi nge. En faami ko? To saboda haka ɓikkoy tatoy bolwi. Annabi Isa wolwi. Mo Annabi Yusuf wolwi. Ashabul Ukhdudi wolwi. En faami ko? Ɓikkon taton kamɓe bolwi. To kanjum ɗo Imrana, o ɗon mari debbo biyeteeɗo Hannatu. Hannatu may, kanko woni daada Maryam. Mo wi, "Allah, mi hoosi alkawal, to mi dañi ɗum ko woni e reedu am, mi hooray mo juulirde. Mo waɗa ka jagganaago ma e juulirde, haa mo mawna." To nde mo dañi mo, sey mo wi, "Rabbi inni wada'tuha unsa." Allah, ndaa mi dañi mo o debbo, amma debbo bo haandanaa juulirde. Gorko haandani juulirde. Ngam debbo irin hayla en fe'anto mo ko nandi maajum, iri maajum. Shikenan, Allah wi mo hoora mo juulirde may. Mo hooti mo, mo hoori mo juulirde. To liman juulirde may, o faami ko Annabi Zakariya, hanko woni liman juulirde go. Nde mo yaari mo, sey mo wi, "Ndaa alkawal ngal mi hoosuno." Mo hokkiti mo Annabi Zakariya. Annabi Zakariya nyiɓani mo nder juulirde, bana banda. To sey anu resata mo, anu yaranta mo nyamdu fajiri be alasara. To yarani mo nyamdu, sey tawa nyamdu ndu yaraayi e ndu tawa. Ƴama mo, "Maryam, to ɗum ƴiwi?" Mo wi'a, "Daga." Debbo sey wangina kokko ɗum reedu. Debbo ina Jurayju hokki ɗum reedu. Nane do'a to jaaboroy ba. Nane do'a inna maako to jaaboroy. Debbo wi Jurayju hokki ɗum reedu. Nden bo haramu. Jurayju anndaa mo, ma mo anndaa mo. Amma de inna maako waɗino do'a, wi to Allah mayna Jurayju, sey to sutotiri be kaaruwa, gite be gite. Allah jaabori do'a kan wakkere debbo on ɗo reedujo. Shikenan, ɓe gaɗi ka fiigo debbo. Debbo wina Jurayju hakke. Ɓe jahani Jurayju. Jurayju hakke kuɗol Allah. O wurtake no wuro, o yehi o nyiɓi bukkayel maako e ladde. E mo rewa Allah tan nder bukkayel, mo naafay, o naafay, o naafay, o nyallay naafe, o waalay naafe, o nyallay naafe, o waalay naafe. Ɓe jahani Jurayju, ɓe nangoy Jurayju nder bukkayel, ɓe gaɗi ka fiigo. Ɓe dasoyi Jurayju, ɓe burtino ɗum nder bukkayel. Ɓe piipini Jurayju, ɓe piipini Jurayju. A'a, Jurayju e nana piiɗe tan annda on kay. Jurayju wi, "A, munye, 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 munye. Way ko fe'i, ko fe'i?" Ɓe mbi, "Naafikiijo, a hollanmi a kulo Allah, a sey a naafikiijo ba ma wala. Na debbo wane an danyidi be maako ɓinngel na? An reeni debbo wane, danyidi be maako kaaruwaajo, mo wala annda, mo wala mo annda mo nder wuro ngo. Akoraajo on ɗon mo wuro kaza, ɓe mbi an danyidi be maako. Nden a hollanmi way a naafoowo, a sey a pewoowo." A sey do'a inna maako jaabi. Jurayju wi, "Je gaddoy debbo, gaddoy ɓinngel ngel." Ɓe koosoy debbo be ɓinngel, ɓe gaddani Jurayju. Jurayju wi ɓe munya naafa darɗe ɗiɗi. Jurayju ummi, nangi naafi darɗe ɗiɗi. O wi, "Gadde ɓinngel ngel." Ɓe gaddi ngel. O wi, "Maɓɓite jaabuuru maangel." Ɓe ɓorti ngel. Mo meemi jaabuuru maangel ɗo to siibiiru maangel ɗo. Mo wi, "Ya gulam, man abuka?" O wi, "Ya derkel, mo woni baaba ma?" Ngel wi, "Abi ra'i fulano." Baaba on ɗum gaynaako waane, hanko woni baaba. Nanu fa, Allah busti nono bordeljo. Ɓinngel, hangel ɓorta. Jurayju meemi ciibiiru maangel. O ƴami ngel, "Ya gulamu, ya derkel, mo woni baaba ma?" Ngel wi, "Baaba on ɗum gaynaako waane." Ɓe gaɗi ka tuubango Jurayju, e ɓe koosa loope, ɓe gujo, e ɓe tuubana Jurayju. Way ɓe nyiɓanay Jurayju ɓuteyel ngel, ngel kangeeri jooni. Jurayju wi, "A'a, lornaneyam ngel, ngel loope. Ba non no tawruɗon ngel, lornaneyam ngel, ngel loope ba naane." Ɓe nyiɓitani Jurayju bukkeyel maako ngel loope. Jurayju kontini e naafugo muɗum nder ɓuteyel muɗum. Ayi, Allah jaabake do'a inna maako dalila noddi mo, mo nootake. Allah reeni. Amin. To sey Annabi Yusufu, wakkati Zaliha fewani Annabi Yusufu, a andi de Zaliha debbo lamɗo, hakke mo yiɗi Annabi Yusufu. Haa mo raɓɓiti no watta mo nanga Annabi Yusufu, walda e maako sembe e sembe, ka heɓaaki. Ɓe gari ɓe potti be lamɗo e dammugal gam. Mo doggidoy Annabi Yusufu, hanko Zaliha go. Annabi Yusufu daɗoy, ɓe potti e lamɗo e dammugal katap, karap. Sey debbo waylitori Annabi Yusufu. Allah reeni e sharru rewɓe. Sey debbo wi, "Fama jaza'u man arada bi ahlika su'a illa an yusjana aw yu'azzabu azabun alimun." Ko woni mbarjaari tefanɗoma debbo? To na yangite, ko waɗe prison. Sey lamɗo wi, sey Annabi Yusuf wi, "Hanko tefiyam." Debbo wi, "Sam, hanko tefiyam." Sey ɓinngel wongel keccel e waali e suudu man. إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Joomiraawo, fa kayfa iza jama'nahum, no ɓe gatta yaake min moftoyɓe, li yawmin, e nyalaande nde la rayba fi, seko walaa nder maare, nyande darngal. Wa wuffiyat kullu nafsin, ɗum hebbinani kala yonki pat, ma kasaba, ɗum ko ki faggiti. Wa hum la yuzlamun, kamɓe bo ɓe toonyataake. To no ɓe gatta wakkati may, yaake Allah hebbinani kala yonki pat, ɗum ko ki huwi, ki toonyataake bo. No ɓe gaɗata nyalaande may? Ñalaande nden ɗon nde Joomiraawo moftoyta ɓe, nde seko walaa nder maare ñande darngal. Yawwa, ɗum hebbinana kala yonki fuu ɗum ko ki huwi. Nden bo yonki may ki tooñataake, wa hum la yuzlamun, ki tooñataake hanki yonki go. Naam. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Woodi wakkati feere annabiijo noddi Salmanul Farisi. Sey mo ƴami Salmanul Farisi, mo wi'i, "To yimɓe taskake konu, konay leydi mooɗon kan no gaɗoton?" Sey Salmanul Farisi, ɗum goɗɗo Farisa, goɗɗo Iran. Mo wi'i, "To yimɓe taskoyake konay leydi amin, no min ngasay gaska, min pinna wuro ngol ngo fuu maango." Kanjum wiyete kandak, gasol. Waato kanjum wiyete gasol. Sey ɓe gasa gaska, ɓe taarna wuro ngol. To pucci gari, ɗi potaayi ɗi diwa, ɗi eera. Warta wuro may ngo taarni be gaska, gasol. To non naane ɗum waɗayno gasol, gasol wuro. Sey ɗum taarna wuro be dakkawol. Warta walaa leydi foti wara hona leddi may. To shikenan, Salmanul Farisi yaake heeferɓe Makka kokki shawara konoya e annabiijo. Heeferɓe Ngatfana kokki shawara ɓe gaɗay taron ndengi, ɓe kawtana annabiijo, ɓe kona annabiijo e Makka. To shikenan, sey annabiijo ƴami Salmanul Farisi shawara no ɓe gaɗata. Sey Salmanul Farisi wi'i ɗum wasa gasol, gaska ɗum taarna Madina. Warta heeferɓe potaayi ko soya pucci natta Madina be konu. To shikenan, sey annabiijo wi'i to ɓe gara ɓe gasa gaska go. Sey ɓe gari ɓe gasa. Annabiijo diidani ɓe gaska to ɓe gasata Madina may fuu. Ɓe gari ɓe gasa, sey ɓe tawi tafawa maa pindiwa. Sey ɓe jehi ɓe mbi ka annabiijo, ɓe mbi na ɓe nder wasugo, gonga tafawa wangi maa pindiwa. Sey annabiijo ummoy wari be hoore maako haa ɓe gasata go. Fa in aslamu, to on kokkiti daade mon Joomiraawo, faqad ihtadaw, haqiiqa on kanditake. Yawwa. Fa in tawallaw, to on salake, on kokkitaay daade mon Joomiraawo bo, to fa innama alaykal balagu, andu ko woni dow maaɗa, ya Nelaaɗo Allah, yottingo nelal. Wallahu basirun bil ibadi, Allah o gi'oowo ka jeyaaɓe maako. Joomiraawo ɗon andi ko jeyaaɓe maako kuwata. To banni, na'am. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. الذين يكفرون. إن الذين يكفرون بآيات الله. إن الذين يكفرون بآيات الله. ويقتلون النبيين بغير حق. ويقتلون الذين يأمرون الناس بالبر، بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. Joomiraawo, فبشرهم, seynir ɓe, بعذاب, be yangada, أليم, nawnaka. Joomiraawo, إن الذين يكفرون بآيات الله, andi ɓen ɗon kefnaniiɓe aayaaje Allah. ويقتلون النبيين, ɓe ɗon mbara annabo'en, بغير حق, ko luuti haqqe, ngam toonyande tan, e ɓe mbara annabo'en bana annabi Zakariya, kamɓe mbari mo, Yahuudanko'en. Annabi Yahaya, kamɓe mbari mo, kamɓe Yahuudanko'en. Yawwa, ويقتلون الذين يأمرون بالقسط, ɓe ɗon mbara ɓen ɗon umrooɓe yimɓe gaɗa aadilaaku. En faami ko? Ɓe ɗon mbara ɓe ko luuti haqqe. To Joomiraawo, فبشرهم, kamɓe ɗo seynir ɓe, بعذاب أليم, yangada ngokka nawnaka. Allah reenu en be yangada nawnaka. To ngam man Allah wi ɗum waɗana ɓe albishir, ɓen ɗon mbarooɓe annabo'en, mbarooɓe muumini'en, umrooɓe ɗum waɗa aadilaaku. Allah wi ɗum seynira ɓe, ɓe woodani ɓe yangada naawka e laahira. Allah reenu en. Na'am. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Joomiraawo, أولئك, irin ɓeya, kamɓe ngoni الذين, ɓen ɗon, حبطت أعمالهم, ɓe kuuɗe maɓɓe boɗɗe, boɗɗe pat ɗe yibbi. في الدنيا والآخرة, nder duniya be laahira. En faami ko? Yawwa, woodani ɓe, waato kuuɗe maɓɓe boɗɗe, boɗɗe pat ɗe yibbake duniya be laahira. Nden bo woodani ɓe yangada ngokka nawnaka duniya be laahira. Auzu billah, Allah reenu en. Na'am. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم.